yewtere nde noon eɓe mbi yo en kaal koko faati e nafoore jangti te saada e sete mum cuɓii ɗum kono elle ɗum ɗo suwaade deke kono teppol ni nde ɓe cuɓi ɗum ni mbiɓe alhamdulillahi rabbil alamin sabu ko yewtere nde men mbanno kiidira eɓe mbi nden tawde yewtere nde saraki sabu réseaux sociaux wayana ni karallagal kesal ngal yettaki ɗo yo en mbattu ɗum ɗo cikkuɗen wattude ko wanno ine weeɓi ndege noon saare e holdiɓe mum ɗe sewaade kono wultinɓe en ni ar haaltu ko kalnoɗa te wiyeede haaltu ko kalnoɗa ine ɗesi muusdi seeɗa aɗa wawi haaldude na haaldano sabu woni duuɓi jeeɗiɗi joni walla jeetati yewtere men kiidire wonno ine wawi kadi taw gonɗon jorto e ko belammo on ɗon moɓe keɓno toon donka ɗum tottirde ɗo no fotiri ni sabu tan sattede wonde e nder haaldu ko gawnoɗa hade ɓe huɗɗede kadi eɗen jetta no feewi saada bay joguiɗo andu diine ma ne teskiri ɗen tampere ma no teskiri ɗen andu diine ma no foti wallirede ni no teskiri ɗen hay ballal gotal ala ko kamɓe tan dari pellital maɓɓe Allah tawtiɓi duuɓi jeetati hayso hay goto wallaniɓe so wona alajji Abou Ndiaye duusowoɓe ɗiɗo duuɓi fof heewani balle ummiɗe wonɓe yoɓe juɓɓinir ɗum ñalomaji mbaɗe ni walla yoɓe janggonir ɗum duɗe maɓɓe e ko way noon ɗum ne kadi ko hunde fonde yurnetede joni noon nafoore jangde Pulaar mataw kam ko reftude tan eɗe rewno walla reftude tan kadi eɗe woɓɓe ndewno eɗen defta hen kono ko ɓuri ko himmude jangde e hoore mum tawde deftata ɗen koɗe ndewna ɗen en paamat wonde ko adi fof koko waɗɗi ɗo woni ɗo yamirore ummiraade e joomiraɗo tellini ɗum e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam koko waɗɗi gila nde telli e hitande 1970 e lesa hayre hirra gila ɗo telli iqra han kadi waɗɗimo emen enen yamirore faade e nelaɗo nde kala juulɗo tugniɗe nelaɗo foti siinude woni iqra janngu par ce que ɗo yimɓe fof no foti namditade e nder on ɗon nokku e sifa ko wuurano ɗon mataw yimɓe ne foti wawde wiide holko waɗi jomiraɗo wiyani nelaɗo aynoy teeloy juuloy ni wiyani hooroy ni nden suwatawar eko way noon ari tan ko iqra janngu wadde ɗum ɗo ko ɗum lesli diini wadde waɗɗima e kala neɗɗo janngude heddi noon holko jangate e holno jangirte te iqraji ɗi goni ɗiɗi mbiɗa sikki en kalino ɗum e jewtere nde noon ɗum kam eɗen ciftoro ɗum hen woni iqraji ɗi koɗi ɗiɗi oɗo iqra janngu ngam mbawa wuurde e aduna o janngu ngam ganda kawisaji ɗi Allah soomi e innama aade gile taga ngo janngu ngam mbawa andude inde Allah sabu ko bi ismi rabbika janngu kono kadi sa janngi windu sabu ko bindol ngol kañum renata jangde nde kono no yimi yanke o wiruno ni so aɗa yiɗi andinde haajuma goɗɗo ɗon sakko feere no ombo famro yidde ma iqra janngu oɗon iqra yamirore ko yo en janngu andude inde Allah yo en janngu andude Allah mataw so hano ɗon tan eɗen mbawi sikkude walla mbaɗen ɗum kuccinen ɗum e fanno goɗɗo kono no joomiraɗo holliri en wonde janngu inde Allah tagɗo innama aade tagi ɗum e andinte en ko wiya ko janngude haaɗani tan e birnide gondi nde neɗɗo fof wawa hebde e nder ɗum ɗon ko yamiri yo jangge ko kono ina soomi e nder tago ina soomi e nder cosmogonie ina soomi e nder tago innama aade e hoore mum en simore iqra nde haaldini hankadi noon ko gandal jangate ko gandal science kala ko ngal wawi wonde jomiraɗo yamiri e lelgo simore nde yo en janngu kono so en jangi kadi yo en bindu ɗum ɗon ko janga
mbela ina waawa wonde moftirgal woni ko wiya ɗo allama bil qalam hankadi kam en nganndi windude ɗum ngam waawde moftade ɗo sabu ɗo woni fof waawa renade koye waɗɗimo en joni noon on iqra ngarduɗen ɗo nguurduɗen ɗo e nder aduna e fawaade e yamirore iqra goɗɗo faji en kadi iqra goɗɗo faji en mi sikki ko simore al isra aya 14 on ɗon iqra ko iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma hisab en lombima wadde hakkunde iqraji ɗiɗi o iqra mo ngurdeten e oto iqra mo ganda o janngo e jam so moni men fof ma yi ina heɓa deftere mum jomiraɗo wi ɗum iqra kitabak janngo deftel ma ɓe kaali ɗum joni e hadisaji ɗi heɓiroɓe banggue ñaamo e heɓiroɓe deftu men caggal yo Allah haɗ en jeede e ɓeeɗo hankadi noon wadde feere ala tawde en ɗum mbima hakkunde iqra e iqra tabitingol yamirore nde ɗo te eɗen nganndi ina gasa taw ɗo e nder aduna o iqra o janngo o haysa a dañaani janngo o aɗa waawi wiide Amadou Diaw an kam ƴeewnam ko winda ɗo kono to iqra kitabaka ɗon kay ko kitabaka te kadi ko an wiya iqra te ko kitabaka janngo deftel ma mbiyen ni janngan hoore ma deftel ma eɗen mbawi namda ɗon mataw ma Allah soom e jiyaaɓe mum gandal ngal ɓe janngiri defte maɓɓe kono kam eɗen nganndi sosoɓe jaajaɓe kam e campion pa ala ɗaha ƴeewnam ko winda ɗo e deftelam ngel ni ton kay ko iqra kitabaka te hannde kadi mbiɗa hoore ma yonimo hoore ma woƴƴimo ɗon tan gandata ko an jangganta hoore ma wadde en nganndi en mbawa yaltude e janngu en mbawa yaltude e jangde te kadi jangde nde jomiraɗo wiyen ga iqra bi ismi rabbika alladi khalaqa al insana min alaq ha ɗo simore nde haaɗi ɗo nden ko jangde yamirade wuuratede so en mayi falo en oto iqra tawde nde ɗo ko wurdeten noon en gandat kala ko janguɗen jangaten koye nder kawisaji ɗi jomiraɗo waɗi e nder oɗo aduna to banggue tago leydi ndi e harmonie cosmogonique goɗɗo e nder windere nde e nder tago go ganduɗa ɗo ɗo jooɗi ɗen kala ko woni ɗo ina jogui nafoore e gurdam so Allah itti ɗum e nder aduna tan innama ade tinat ɗum so ñuuƴi mum so mettelli mum ñande Allah itti race o fof ha gasi innama ade tinat ɗum saabu Allah tag ɗum fetti ɗum e nder leydi ndi yo wurde innama ade ina jogui hen rôle mo neɗɗo wawa andude wadde iqra o janggu ko janggu gandal lugal janggu gurdam janggu beele aɗa yiita caawe e coomiɗe e nder gande joome mo ganduɗa o gandal mum ala ɗo haali te kadi simore iqra nde andini en ni te kadi simore iqra nde andini en ni ko neɗɗo wawi janngude e ko wawi andude ko fof ko ɗum coot e nder gandal joomiraɗo allama bil qalam allama al insan ma lam yalam neɗɗo o ko kumputeɗo tan hayso tawi o janggi ma won ko anda te hayso en ƴeewi to banggue tubakoɓe yiilotoɓe gande ina jiita ina gadda soɓe jiiti eɓe mbiyata ɗum ko découverte scientifique sa wiyama découverte kay hankadi a andi koko wodno waɗa découvrir ko wodno ko hono wonno woni koye iqra bi ismi rabbika alladi khalaqa al insana min alaq Allah no waɗi ɗum ɗo no woppi ɗum ɗo jeen ha ɓooya tubako goto yiita ɗum ɗo innira ɗum indi mum waɗe hen so ruttama e nder lasli tawe ɗum ɗo koko yiita ɗan ko yiita ko hunde wodde heddoto noon Allah duñi en yo en janggu beele eɗen jiita ɗum ɗon ko woodi ko soomi e nder men tawa waɗi ɗum ko e nder niɗɗere kan sahaji en ganda ko ɗum woni kono kam yo en paam tooke human binnaw alay sago ndaɗen heen ɗum waɗi mbiyen ko wi mo janngina koko jingana mo jannginaako koko jingina goɗɗo o wi jangdi ko ginol ɓamtaare ngelu nustaare ala jeyɗo so waɗa paggiiɗo ɗum noon so neɗɗo janngi
hade to jangande taw ko hoore mum ko mom binnago kadi se ƴeewi ɗo e nder leydi Sénégal tawde ko nandi nawde jaforñade kaladen ina heewi ɗo sanne mete sakkitingo leydi Sénégal tan holliri temedere ɓiɓɓe leydi Sénégal fof ɓe ƴettuɗa capanɗe joyi e jeeɗuɗo piccal ɗiɗi woni 52.2 57.2 ko human binneɓe jiyata bindi wona ummiriɗe nano faade ñaamo wona ummiriɗe ñaamo faade nano holko woni tonngol ngol tonngol ngol ko ɓuri ko hen hewde ko jiggade ko jangate ko jiggade ɗum to banggue ɗemgal kono jiggade ɗum to banggue lowdi sabu woto jejjiten ko e rendo halfanongo to banggue tubakiri woto jejjiten école française naati officiellement e nder leydi Sénégal koye hitande ujunere temedde jeetati sappo e jeeɗiɗi en 1817 on ɗon école waɗano ko to Saint-Louis woto jejjiten kadi gila 1817 faade joni sa ƴeewi 1817 yimɓe ne jangga faade joni wiyama taux d'analphabétisme ɗo e nder leydi ndi ko 57.2 firti ko mataw ko jangate ko dey ina foti ƴeewtede ko holɗum sabu ko jangde jiggade to banggue ɗemgal jiggade to banggue lowdi ewo gila nden ha joni ko jangi ko école ina heewi ni mbiyen kono hayso tawi heewi to banggue école to ko hutorto ɗum ko heewani pourcentage dabɓo hutorto ɗemgal farayse jangguirtegal ngal ete kadi ha keɓɗen jeytare jangde ɓaleejo wonɗo dottano wiyete ko an ko ɗo tan kaɗata ɗum ko anje woto ɓaleejo o janggo jaam humpitade kawisaji Allah ɗi kalɗen ɗito e nder iqra ili tawe e kala jangde e kala wittu saabu ko jomiraɗo tagiri noon aduna o wonɗo haaɗa wonɗo dottata mataw ni waɗi ɗum dottede ɗon e harde ɗon ko beela anje oɗo janguinoyeteɗo koɓe humpitoyade koɓe mbiyata ko sirlo polgo e dow wawnere walla sirlo polgo e dow fenade woni l'art de vaincre sans avoir raison mo Cheikh Hamidou Kane haalno e nder deftere mum aventure ambiguë allez apprendre chez eux l'art de vaincre sans avoir raison ya janggoy to mabɓe sirlo polgo e dow toñangue sirlo polgo e dow fenade mataw ko aññode wote en kumpitade holno fenade tubakiri adduɓe ɗo jangde nde ɓe ndewni e nder école hol woto sirlu o yaltude toon ha are ɓaleɓe ha mbawa janggude won tolno ɗum kadi jibini hakkude woten jejjit kadi jangde adande arde are tubakiri addi ɗum ko chrétien en addi ɗum ko les missionnaires la mission catholique kañum adi darnude ɗo école aji ko chrétien en yarlitiɓe neleteno ummade farayse gara ga jangguinde diine chrétien wadde kay so ceerno Siraj Momadou Seydou Ba wi sa nden sa jaggi ɓi a nanni école ma jagginano way safar o wawa famade c'est une bataille idéologique c'est une réponse idéologique ko jaabowol to banggue miijuɗo o waɗenda ko wooti nden ko missionnaire en ɓe jangguinta yimɓe tan kadi ko christianisme e nder école ha wonni won hen wontuɓe christi chrétien no keewi eɗen jogui e histoire o yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko iwɓe ɗo e Fouta nawa Saint-Louis goni toon so goni toon kadi ɓe jogo ɗumen internat ha hankadi ala ko jogori andude so wona ɗum o fannu jangde kay fannu jangde mo ganduɗa o ko jangguinowo yimɓe holno neɗɗo foldata taw heedi koye fenade oɗo kay sa wiyama sa jangguini ɓi koko jaggata jungo ma nanno way ko ale ɗum famoto heddoto noon ko hankadi lowdi ndi ale sago wayle saabu école o no ardi ndo ari nde enen en ƴettu école o tan e fofof mum moɗɗen en jurnitaki en mbajitaki en lowtaki école o ken fotɓe yuppude ko wonno ko e sac école mum dontoɗen e tubakoɓe ƴettiten ɗum lowtaɗen hen ko yaadi e rendo men ko yaadi e diine men ko yaadi e pine men ko nden ɗum wawata moƴƴude saabu mawɓe men no ganduno kala nde ɓe janggoyto ma wad ko ɗum bonni Cheikh Hamidou Kane haali ɗum e nder aventure ambiguë deftere nde hay étudiant goto fotani wasde janggude fodde laabi 5 laabi 6 min ko laabi 5 jangumin e ɗemgal farayse e ɗemgal pulaar nde woodi hen wiye inta anni sabu nde o wi toon l'école où vous envoyez vos enfants tuera en eux ce que nous aimons et conservons wallahi école to nelaton to sukaɓe mon ma war e nder maɓɓe ko ganduɗa ko renno men ina sohli ɗum rende e marde wadde en paami jangde farayse nde mbaɗen koye jangde pulaar nde kono jangde farayse nde ko kañum jaalino ɗo ko kañum wodno ɗo
ko hono ni ardi ko hono ni wodiri ɗo en lowtaki ɗum ko jangguetenoo ko tan ko ɗum janggaten waɗi ni hay so a ƴetta ɗi aɗa nawɗum école ɓornatamo ko comci école so arti galle ɓoora comci école ɓornamo comci goɗɗi firti ko ɗiɗo somo yaha école ko ɗuma so arti galle makko ko ɗum ɗo joni noon suko o guila ina woni suko ina jangguine wonde ɗiɗo te hakkilantagal mum e gandi mum rokkani ɗum wuurde gurnumeji ɗiɗi e sahade foti tafde gurdam mum ɗum fof ewade noon yaako ɗon mbiɗe ko rewde tan ne refto saabu nde ɗo yewtere en mbaɗi ɗum antinema en mbaɗi ɗum silla en mbaɗi ɗum pengal Mamadou Alassane Ba en mbaɗi ɗum en batti ɗum ko ɗum waɗi rewde reftonde wawa wasde wonde hen te kadi ganden ko jangate ko toon wona gandal jangate tubakoɓe jangginani en gandal jangguini en ko ɗemgal ala fof gandal jangate gal saabu gila natɗa CI ha dañata 18 ans woni a yettimo université nde keɓata bac ma e duuɓi 17 17 jangata ko ɗemgal France ko ma ha université mbiɗa aɗa wawi yarude philosophie mitiyankagal aɗa wawi yarude rendiyankagal sociologie aɗa wawi waɗoyde médecine aɗa wawi waɗoyde ñawore ko ɗo puɗɗotoɗa duuɓi 17 ala ko neɗɗo jangata so wona ɗemgal holko ɗum firti ko ɗemgal ngal o jangata ngal wona ɗemgal muynagal wona ɗemgal neniwal wadde firti ko wonko wasi ko heewi e gurdam makko ko wawno wawde walludemo taw ɗiɗo duuɓi fof mbo wawi hutorade ɗum e fanno goɗɗo wadde en paami ni eɗen poti famde wona ɗemgal jangate ko gandal ɗemgal jangirte ko ngam wawde jangirde ɗum gandal ɗum waɗi hay so eɗen kaala jangde pular ko jangude pulara alkule ɗe ngam wawde jangirde ɗum lahdari wawde jangirde ɗum risala wawde jangirde ɗum hadisaji capannayyi wawde jangirde ɗum alqur'ana wawde jangirde ɗum goɗɗum wadde ɗemgal ngal jangetake ngal jangate ko ngam jangirde gandal ngam yiiloyade ɗum gandal te enen ɗemɗe ɗe ngari nde hankkadi nde gandal ari nde école ari nde jangguini en ko école jangguinte ko ɗemɗe et c'est vrai yimɓe men jaha jangga ha duuɓi ha jaha ha université aɗa jangga wiye hankkadi a heeɓi licencement tawde keɓɗa ɗo licence a wawa fewnude mesngal a wawa fewnude hay so fanama tawi ma jaha to sakki yo fewden sonno cakkago nguɗon sakki jangganoma lawanoma e nder lowdi ndi kay ma jangde nde wawa naftude e duuɓi ma 17 sonno mbaylago mbayla jangganoma e nder lowdi ndi kay en lowtima en loowi ɗum toon kay ma jangde nde wawa naftude sonno awo sonno gaynaka nattinama e nder jangde nde kay sa jangi aɗa jangguide hen gaynaka sa dañi duuɓi ma 17 ma waw arde nafta boɓorel to banggue miijoji kesi gaynaka jaaduɗo eko jamanu o namdi tawde toko ustimo walla eko wayno wadde en paami en suudunoɓe gandal jangguineɗen ɗemgal ewo jangde pular noon ko ɗum sodorde ngam sa jangowo pular o ɗum woniri sodorde ko so naati jangdi kanko wona namde ɗiɗi o jaaboto koye namdal gotal ayi Allah wallimo ngal to wonti économique ngal to wonti moftal makko par rapport e temps mo jogorno wadde toon o waɗata ɗum holɗen namde ɗiɗi jangata so tawi jangoyɗa ko ɗemgal gongal jangata toon ko le quoi et le comment ko holɗum e hol noon kono so tawi ko ɗemgal ma neniwal jangata holɗum natti hawdemo jangoyta tan hankkadi ko hol noon kayfa le comment holno waɗirte par ce que ne jaala nde école a dañi duuɓi 6 aɗa andi junggo aɗa andi feɗeli tubakoɓe ɓetoɓe ɓeti kelmede suko dañƴe duuɓi 3 ina jogui e nder hoore mum ko ina abbo e 3 ujunere helbere taw ko duuɓi 3 tan ina wawi taw ɓuuri ɗo ni sabu timani ɗum ɗo e kay joni kay on kay yaadi e kelmeni école so tawi o janggat ko ɗemgal makko neni wa hankkadi o wondaka ko hol ɗum o ɓandi hol ɗum o jangoyta tan ko hol noon holno waɗirte hol noon o noon feeñi hankkadi koye jangde nde koye bindol ngol koye alkule nde woni jejji tan kadi ko wiyete ko alkule ko jammoje nanodiraɓe ñande fof aduna o hande firti ina yiɗi firtude hande a natti wonde a wonti ko convention universelle hankkadi yimɓe fof duttoto e a inditade ay a koko nandira tan yo won a
beele aduna o fof no waawa jokkondirde annda ɗum ɗo so lelnaama ko a ɗum ko be ɗum ko c ɗum ɗo ko alif ɗum ko ba ɗum ko eko way noon eko way noon alay sago paamen alkule ko jammooje nanondiraaɗe e ndeer aduna o ngam dusde jangde ewa lowdi jangde nde ine foti yurnitaade ngam waawde nafoore adda ɓural addana en ɓural nden noon alay sago jangde nde albitine kadi eko wuura ko manam ko nguurɗen ko eko jangaten ko waasa wonde geɗe ɗiɗi ceertuɗi ko nguurete ko eko jangate ko wona gootum loowen lowdi men ngaynaaka loowen ndema loowen awa loowen fitiram gollaago loowen kala ko ina wuure e lowdi jangde ɗen hono no yiɗiri waɗiri ɗum ceerno mouhamadou dialaɗo diine ɗo ɗo kaalaten o fuɗɗiri ko diine o kono anndu diine ma so dañna hannde duusooɓe des partenaire oɗo programme anndu diine ma so yeeyama e ndeer partenaire uji kono nden kadi ine jogii kulhuli gonɗi heen sabu en nganndi tubakoɓe kala ɗe mbaɗi juuni men mbiɗata ko rewindaade ɗum e wurtini ɗum e fannu no jiɗiri ni ɗum waɗi saɗa yiɗi heɓde ndimaagu ma heen sahaaji hay so ina muusa ina tedda saɗa yiɗi waɗde ko mbaɗata ko heen sahaaji lofto e doole ma so laamu ngu tawtima heen tawtuma e fannu mo jiɗirɗa on